Hannde o eɗen ɗo e nder Madina Gounass, leegal biyeteegal leegal Nasrullahi, leegal Laƴƴi. Taw won arno wonde sababu meɗen ɗo, ko gargol Abdoulaye Wade, mo ngannduɗaa ko ɓiɗɗo Madina Gounass naajo, waɗi golle payodinɗe e nder aduna o, e huunde e nder wuro mum ko ɓural. Hannde o an sa jaɓɓiimo e nder Madina Gounass, on ko wayi e ma? Belemmaaji keewɗi mbaɗa neɗɗo gada beñ. Sabu ko ardi fof, ko ardi ko dañde galo. Galo o tawa kadi o anndi ko caggal leydi, woni toon duuɓi limti limti. No jawdi wayi muusde e sattude ni, o daña ndin jawdi, o yeeƴo caggal makko. Tawa kadi ko yeeƴogol baangol ni, e ɗum ko huunde nde ngannduɗaa mbelema mum ɗum no feewi. Ko wonaa ɗum ko garal makko ngal ɗo e wuro he, kanko fof e wonde galo en njii no wayi tellitaade. Ɗum ɗo ko kaawis jaggi ɗum ɗo, jaggi yimɓe. Sabu tellitaade mo e yimɓe ɓe, mo haalda e mumen, no haaldirta e mumen ni, omo yaada e mumen, no yaadirta e mumen ni, e dokke ɗe Allah rokki mo ɗe, wonaa mo Allah rokki ɗen dokke fof waawirta waɗirde. Ɗum ɗo ko dokkal ngal Allah hokkata neɗɗo, wonaa ngal neɗɗo yiɗande hoore mum dañira noon. To ngalu to ko waɗata ko, en njiyaani, en nanaani, en njiyaani e binndi, en nanaani e tinndi, golluɗo hono ngal ɗo gollal. Kono wona santieji 20 pawɗi e nder wuro wooto, aɗa golla ɗum aan tan gooto. Awa laamu waɗaani heen junngo mum, fedde wonde waɗaani heen junngo mum, wonaa nder leydi ma, wonaa caggal leydi. En njiyaani, en nanaani. Ndeke so tawii neɗɗo waɗii ɗum, mbellemma mum hay gooto anndaa no foti. Ceerno Baba Galle, mi anndaa tawi jaabiima naamndal ma.